fo ngare meten goto kulla sonodi yamde jeetati silmaji capanɗe tati Dakar e to Nouakchott ko jamdi gottiri fawi hen to Paris e to Rabat lamorde Maroc. Moussa Oumar Bari. To Nigeria fodde yimɓe capanɗe tato maayi e hewɓe diftama ɗum waɗi ko e wuro woto e banggue hirnage leydi ndi waɗ boniyankoɓe wonɓe e ngal diwal ina tuuma sabade nde bomare e biyol police leydi ndi to Guinée ko alda e beccere suudu sariya mawdu leydi ndi rokki général Mamadou Doumbia Polko e woteji hooleyako leydi baɗɗi toon ñande nogas e jeetati lewru faltino ndu e biyol ndu suudu o heeɓi daade capanɗe jeetati ɗiɗi piccal capanɗe jeetati e jeegom e nder temedere e yewtere nde waɗe yeeso ɓiɓɓe guinénaɓe Mamadou Doumbia noddi kawral ɓiɓɓe leydi ndi e golle ngam ɓamtare caggal nde dewla jentuɗe Amérique nantini fawgol jungo hoorejo leydi Venezuela hono Nicolas Maduro ɓiɓɓe leydi ndi kollidi hen jiyanɗe mabɓe pecciɗe e nder ɗum woodi mabɓe weltoriɓe e oɗo alhaali saabu e biyol mabɓe Nicolas Maduro bonni ko heewi e nder leydi ndi ma en keɗo goto e mabɓe e nder kabaruji ɗi tedduɓe on calminama bisimilla moon e kabaruji ɗi e fuɗɗode majji to Nigeria ko famɗi foof yimɓe capanɗe tato maayi toon e asette jawtuɗo hewɓe diftama ɗum waɗi ko e wuuro woto banggue hirnangue e leydi ndi e biyol police leydi ndi ko bandiji wat boniyankoɓe wonɓe e ngal diwal ɓe ceerani wadde hon ɗi alhaaliji goni caggal nde bomare Bokar Talla ko aset jawtuɗo kikiɗe ɗi bandiji jani e Kasuwandaji wuro jeyango e district Kabe e nder diwal Niger ɓe cumi toon jeere nde e jeyirɗe kewɗe e nder ɗum ko ɓuri yimɓe capanɗe tato mbasi hen pittali mumen hewɓe woɗɓe nangama hen e biyol Wasiyu Abidun tambiɗo konngol police diwal Niger kabaru goɗɗo gummiɗo e gardiɗo julirde Bani Isa en wonde e wuro ngo andini wonde ko ɓuri yimɓe capanɗe nayo maayi e ngujangu ko ɗum o gardiɗo diocèse catholique en mo Konta Gora windi e hella mum Facebook lewru sappo e goɓru nde hitande mayde e ngal diwal gotal goɗgal e takko keeri leydi Bene ko ɓuri sukaɓe jangoɓe temedere e capanɗe joyo diftenomo toon wondude e golloɓe e julirde catholique en wiyetede Saint Marie to banggue laamu ngu ɓe tuumi ko kuliyankoɓe doɓɓe Sokoto e Zamfara caggal fiyande États-Unis waɗi toon ñande nogas e joyi lewru sappo e ɗiɗaɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyi ɗi bandiji baɗoji ɗi bonandaji e ngal diwal e wiide ɓiɓɓe wuuro ngo koɗi ɗi sahaji ko e guyka e diftade yimɓe hewɓe gam namdade jobdi hunde jaalide hande e nder yoga e diwe leydi Nigeria ndi leydi ina wuuri ɗi duuɓi foof e ngakkere ndenagu mantinide e diwe cerendiɗe sandu Nigeria tambindu habagol drogue antini wonde ɓe payi jungo mabɓe fodde yimɓe nogas e ɗiɗo jomen laaɗe jullunoɓe fodde capantati e goho piccal 5 kilogramme drogue cocaine to port mawɗo mo Lagos lamorde leydi ndi ngol jaggugol waɗi ko ñande aljuma ɗiɗi lewru ndu gonɗen e nder laana imori ko toon to Île Marshall ko ɗum anjini tambiɗo konngol ndu sandu to Soudan ko ɓuuri yimɓe 114 en maayi e nder yontere e nder diwal Darfour Nord banggue hirnangue leydi ndi ko yimɓe tambiɓe gueɗe safara gandini o kabaru hanki ɓe kollitiɓe yimɓe maayi ko e nokkuji ɗo ɗi fitinaji ɓuuri jalade e nde tawi ko ɓe haɓantoɓe général Hameti e général Al Burhan nde haare duumima hande woni joni duuɓi tati e nder ndi leydi Minati Diallo ko ɓuri hewde ɓe yimɓe 119 mayɓe ko civil en e bombuje dorun beddaɗe ɓe maayi e muɗum holliti seedeɓe hewɓe e wi sawroɓe wuro Erzouk ko civil en capanɗe joyon e goho mbarama asawere nde ɗum waɗi e luumo wuro ngo kañum e nokku goto ɗo yimɓe hewɓe kawruno ɓe kolliti wuro Erzouk ton tawa koreji général Emeti ardiɗo kono FSR ko kamɓe dun jogui ngo wuro seedeɓe hawruɓe e sutura mayɓe ɓe kolliti yimɓe ɓattiɓe général Emeti hono Moussa Daglo e Awad Moussa Sali Daglo ana tawa e mayɓe e hippande ɗe e wuro wongo kasen ɗum woni Kernoa ko ɓuri civil en capanɗe jeegon e tatonno maayi capanɗe joyon e jeɗɗon woɓɓe mbarmi e wi seedeɓe hewɓe ɓe nantini ko bombuje drone no wari ɓe yimɓe 10 e jeɗɗon woɓɓe majji jiitaka nde nokkure Kernoa ana tawa e juuɗe konunkoɓe général Al Burhan ɗi wargoji fof ko banggueji ɗiɗi ɗi tuuma waɗude lebbi jonin fitinaji ɗi ana jokki ɓeydade e diwal Darfour tenti e banggue Darfour Nord ɗum laatike sababu eggugol yimɓe hewɓe e nokkuje mabɓe e wi OIM sandu oni daranidu egguɓe ko ɓuri ujunaji jeɗɗi civil en eggi e wuro Kernoa e timmoɗe lewru ƴaɓɓindu
minati Diallo to Centre Afrique timmi yontere hande ko ɓesgu Coumba Ndiaye heɓani kabaru e o debbo ko sous-préfet mbo Bambouti e nder diwal Haute Mboumou banggue funnangue worgo leydi ndi o diftama gila ñande nogas e jeetati lewru sappo ɗiɗi ɓuuru faltino ndu ñalande kay e joɓɓudi woote horeyaku leydi e nder leydi ndi e ngol diftagol mbo wondi e gendarme goto e gollanoɓe joɓɓudi woote leydi ndi to banggue lamorde leydi ndi kulol ngol ina mawni immorade e ɓesguji makko. RFI. tekkere ina luuɓa hakkunde Benin e Niger leydi kala e ɗe leydi ɗiɗi rewi diplomate leydi gondi ndi caggal nde Benin rewi gollanoɓe e laamu Niger ɗiɗo to ambassade Niger gonɗo to Cotonou. Niger to banggue mum jaabima ɓe kolliti ɓiɓɓe Benin naaɓe ɗiɗo natti jaɓɓede e nder leydi ndi jokkodiral ɗe leydi ɗiɗi no e sattede ɗum ko gila nde laamu hoorejo Mohamed Bazoum sammina o alhaali no waɗa lewru caggal ko etare samminare laamu wano toon to leydi Benin. Mamoudou Diallo ko yeeso jagorɓe diplomate ɓe candidat ɓe ɗiɗo ɗum noon on paami wona jangtore Mamoudou Diallo en jokkata toon to Burkina Faso jamma kewɗo dille walama e nder Ouagadougou e Boba Dioulasso ɗum ko caggal noddandu walde nodirtede veille citoyenne jinganoɓe konunkoɓe ardiɓe leydi ndi temedde yimɓe jalti gam falade etare saminere laamu nde e ardiɓe ɓe nantini e nder ndeɗo yontere en gartate alhaali leydi Benin ɗum ko no mbiɗen ni tekkere ene luuɓa hakkude mabɓe leydi kala rewi goto e ɓeɗo diplomate ndiɗo leydi ɗum ko caggal nde guilande saminere laamu waɗi e toon to leydi Niger tekkere ene luuɓa hakkude mabɓe e Cotonou. Keɗen jangtore Mamoudou Diallo e nder nde yontere faltinde ardiɓe Benin yaltini Ilia Boukari kañum e Balkissa Ibrahim ka leydi maɓɓe ɓen ko golloɓe ka banggue kabaruji suuɗiɗi kañum e ka police ka ambassade Niger wonɗo Cotonou lamorgal Benin ko gollowo ka banggue huwodiral hakkunde leydi Benin e leyɗe janane holli ɗum e nder yewtere kono o sifaki ko sabu honɗum ɓe yaltinira fi yottagol Niger kañum kadi e nder ɓatakuru ndu ɓe yaltiniyal kam sa feƴƴuɗo holli wonde o 17 arano leydi Benin wonɗo ñame no mari balɗe ɗiɗi fino iwra ka maɓɓe ɗon kadi ɓe wowlali ko sabu honɗum o yaltinira gila laamu fadde ngu fuɗɗi Niger e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay tati weldigal fanɗi hakkunde Benin e Niger ɗe leyɗe ɗiɗi kernuɗe gila Niger dartina CEDEAO kañum e fawede jukkoje faggudu kerol hakkunde maɓɓe e Benin no udda si feƴƴingal lura yowitingal e kisal Général Tiani mo Niger no tuumi Benin wonde ɓe jaɓi konunkoɓe France no daki ka maɓɓe fi etagol sammingol laamu makko ngu. to Guinée ko alda e beccere suudu sariya mawdu leydi ndi rokki général Mamadou Doumbia Polgu e woteji hooreyako leydi baɗɗi toon ñande nogas e jeetati lewru faltino ndu e nder ɗum suudu ndu nantini o heeɓi daade capanɗe jeetati e ɗiɗi piccal capanɗe jeetati e jeegom e nder temedere caggal ɗum Mamadou Doumbia waɗi yewtere yeeso ɓiɓɓe guinénaɓe o noddi ɓe e golle e gam ɓamtare leydi ndi keɗoɗen kongi makko. Le peuple de Guinée a fait preuve. ɓiɓɓe Guinée holli deƴƴere hakkil e makko bako towu ngu eɓe holli adunaru ndu wondema Guinée hino wawi suɓade e hoore ɓuttu wondude ɗoftagol cuuɗi sariya ɗin mi holliri noon cimtolngol janamɓe weeɓiti miɗo weltani wotanɓe lamɓen fou e miɗo haton jini e candidaɓe ɓen fou e ɗe woote e ɓiɓɓe Guinée fou hande foluɗo ala foolaɗo ala ko leydi Guinée wootiri woodi fottudi e ndi sertata miɗo nodditi rewɓe e worɓe leydi Guinée fou wonɓe ɗo eɓe ala ɗo fottugol moƴƴina leydi Guinée heyri deeƴundi leydi sariya e hettare hawtande Prospérité partagée. caggal nde dowlaji jentuɗe Amérique nantini diftegol o mo ganduɗa ko Nicolas Maduro hoorejo leydi Venezuela to Caracas lamorde ndi leydi miijoji ene pecci hakkunde ɓiɓɓe leydi ndi yokaɓe kolliti weltorade e oɗo alhaali saabu e biyol mabɓe Nicolas Maduro bonni ko heewi e nder leydi ndi keɗen goto e ɓiɗɗo mbo leydi Venezuela. Ce n'est pas la réalité, on va pas se mentir. mi fenanta on ɗum wona gonga mi tawdaka e o gouvernement koɓe kalli ko hunde tan gam no ɓe naatira e leydi ndi ko woni gonga ko jatin o gouvernement bolli leydi ndi ɓurnoɗo nemo e Amérique latine ɓe gujji keɓe leydi ndi fof ɓe bonni gollirde ɓe gujji kalisi pétrole o ɓe kersini ɓiɓɓe leydi ndi abban mayi e suudu sawrirde foroba saabe wayde heɓude safare mi andana laatade maɓɓe narcotrafiquant en kako laaɓi ko ɓe keeli leydi ndi ɗum woni gonga miɗo yeeli hoorejo Amérique o waɗa hono ɗe golle fewde e padirino Diosdado e Dilcy Rodrigues
tawe civil en keɓata caɗele eɗen golle ɓe fof ana kani ittede sabi so jios dados e padirna ana keddi e darɗe maɓɓe caɗele ɗe gottata min mbarama min uddama kasu mi aybinama jam wawata heɓede e kaldal kañum e seppoji e alhaali kuuduɗo o ɗum fof min gaɗino so tawi min fof min keddoto hen gam sembinde ndimaku janggo ɓiɓɓe leydi ndi miɗon landini e mayde. La chose de la liberté est que les prochaines générations soient libres. tedduɓe on jarama. kabaruji kan on paami kabaruji kan wonta ko golle Rama Diallo. Rama mi salminima e dawal ɗimal holko ton ganda en e kabaruji kan. Moussa Oumar bari kibaruji kan en paamidele kawle jeetaɓal timmode ana jokki fijede gila ma asaye hande kasin kawle bulɗe ana dooma Nigéria kañum ana dooma tawdede e Mozambique hande hanki elto kippo Nigéria Eric Segusel ana holli tan holare ana wonani fijo mako fay so tawi nayoni koɓe ndeno e kippo mo Mozambique amo wana pamaro keɗoɗen. This is the end of the group stage. puttite gadana ɗe gasi joni rogere wonde dawal goɗgal fuɗɗima min kawrata koye e Mozambique e miijo amma ɓe gona kipputogoso kono latoɓe am ɓe hakkillaji ɗi ina ndeeji e ko jimi ko ha ɗo to kalanmi ɗo dawal gadanal ngal e timmode adine nde ina moƴƴi saabu ko kañum addimin ɗo kono hande hakkillaji amen woni tan ko e ko tinda ko hande kawral ngal waɗata kono ha hanki kikiɗe min coftini ɓalli ɗi gam heblanade ngal no hannirta ni ɗum kadi ma wallu min gam andude hol ɓurɗo parde e fettoɓe ɓe saabu min tugnota ko tan e potital cakkitigal ngal gam suɓade pettowo e keddotoɗo dow ko alhaali diɗɗal goto foof e mabɓe ina andiri ɗum noon min keblima min mbaɗi kala komin poti wadde heddi tan ko ñagade min mbaɗa kawral lobbal. So I hope a very good game tomorrow. Eric Sipsel elto kipmo Nigeria fijinoɓe ɗiɗaɓal timmode kan paltiɗo ɓe kuccodira le Mozambique hande yamde sappo e jeenayi Benin e Égypte kamɓe dukoye hande fuɗɗode yamde sappo e jeegom kippuji folaɗi e ngal jeetaɓal timmode tafon ɓen ɗon guilama e assay e fawade joni Afrique du Sud Tanzanie hanki wonno ko ɗen ɗon jalti Tunisie gilla assay caggal basal Tunisie fa joni mbiyen caggal nde ɗo no Mali e fooli ɓe Tunisie kañum serti e elto muɗum Sami Trabelsi cuɓanoɗo e ɗiɗa ɓurdu hitande faltine nde o wawino hemnude e Algérie dande muɗum fijoji coupe du monde mbiyen ɗo no fanden kippu mo ilti Tunisie. Sakiraɓe ɗo wonno ɗo kaɗeten e kibaruji kan en gartowan e majji so Allah jaɓi ƴawo Moussa Oumar Bari a jarama Rama Diallo. Donald Trump fooli Nicolas Maduro e nder haare maɓɓe caggal konguɗi musɗi hakkunde o hoorejo dowlaji jencuɗe Amérique e honorejo makko mbo Venezuela kono dowlaji jencuɗe Amérique fawi jungo e hoore Nicolas Maduro gila e aset mo tawe e nder kaso to New York. Donald Trump no tuumi o gorko ardade goomu yeeyowu drogue ngam famde no o alhaali yaari ko wonata battane makko e ngardigo Venezuela wondude e ndu adunaru koɗo men hannde ko docteur Aboubacar Sidi Sow jangguinoto to université Loyola Chicago homo jaabo e namde Ibrahima Timbiba. Docteur Aboubacar Sidi Sow mi salmini on. On jarama. E yi koko feƴƴi Amérique ɗe balɗe ɗo Donald Trump tumino o hoorejo Venezuela ɗum ko Nicolas Maduro wonugol e hoore ko ɓenta kon cartel drogue ɗum ko hoore ngoomu yeeyowu drogue e yiyande moɗon ko ɗum saabi o immini ko ɗum koɓe ɓe yehi nangi o addi Amérique walla goɗɗum ngo no woodi ɓaawo ko suuɗi. No fewndo ɗo ko ɗum ɗo woni version officiel on himo mari ɗon ɗum ɗon hari ñaawore toñere hoore ɗum ɗon bi 2020 tribunal New York hino toñunomo hoore mum hari be o ara ɗum ɗon kadi laɓɓine naawigol ko kanko waɗi kono noon hari ɗum ɗon no yowi hoore makko bi 2020 ɗimmum ɗon kadi no woodi no wawi wonde piiji ɗi haalaka fimum kono fof no tañƴini kadi wano pétrole on hino tawa e mum ɓay Venezuela no mari pétrole fayda wa Arabie Saoudite ɓe nationalise no compagnie ji américaine puy raɗa ga nationalisa jawle mum perdi ɗum waɗi duuɓi nogayni goɗɗi ɗi ɓuri waɗi duuɓi 50 ɓen no fof no perduno jawle mum Venezuela
ɗon inɗon fof piiji haray hino tawa e mum. ɗen andi noon wona e ngal ɗo ngol laawol ɗo fuɗɗi yo Amérique yanu e hoore leydi itta hoorejo ndi leydi, wona Amérique tun leyɗe jogiiɗe doole hewɗe no waɗa ɗum. ɗen andi wona ko feƴƴino Libi nde Kadafi nangano leydi ndi bonno, Irak kadi wano noon. Hande e yiyande moɗon ko honɗum ɗum ɗo battinta e nder laamateri Venezuela? Fof no landodirde ko honɗum woni yeeso ɗo, kono beru ko anda kon fewndo ɗo laamu jooɗinongu ngun ittaka, ko lanɗo on tun itta. Debbo wonnoɗo takko makko fewndo ɗo kon ƴetti laamu kon halfina laamu ngun. Kono noon joni Amérique fewndo ɗo ko doctrine président jogono ɗo no nentono Monroe, ko on ɗon wiino Amérique ɗo oɗo continent américain koye juuɗe Amérique woni. Intérêt Amérique ɗin be on tigi ƴetta fii majji. Joni noon Donald Trump kadi ko ɗum wi'i ko Don Roe, c'est-à-dire Donald Don on au lieu de Monroe woni ko Don Roe, kon ɗon politique Amérique woni wadde. Joni ɓeɗo haray koye ɓe andu wonde ma intérêt ji Amérique ɗin kadi ɓe ƴetta fii majji arana bonnugol. Laamu ngu noon si tawi ƴetti ɗum ɗon mi sikki ɓeɗo luttay ka laamu, par ce que beru discours ko waɗa hanki kon président Donald Trump waɗi hanki kon o tiiɗinaali fii ittugol ɓe. E mi sikki goto faalaka heɓude ko heɓuno Irak kon ma ko heɓuno Libi kon. Joni noon ko honno ɗum ɗo battinta e ndu adunaru e leyɗe heddiɗe ɗe? Eɗen andi no woodi leyɗe jogiiɗe doole moƴƴa sifa Amérique wano wa Russie wano wa Chine, en noon leyɗe hino woodi leyɗe goɗɗe ɗe welda tawata ɗe yiɗa hooreɓe ɓe. Wooday ko wayli e nder haare wonɗe wadde e nder ndu adunaru no adunaru ndu laamora hannde? Joni piiji boyi waylike koye joni doole ɗen arti diplomatie on yiltitike ɓaawa e démocratie on no andi joni Amérique tiiɗi naafi démocratie wano ɓaawo ɗo fewndo administration Joe Biden o wonno ɗo. Sowno ɗo ko doole ɗen arti. Andi noon oɗo ku kadi yaawu o feewu o yaawu wano Russie yawno Ukraine kono ɗum ɗon marsali. Ko par ce que si on tigi kadi ukkike koye andu koye feewu yaawa ko wujjugol ko yawgol tu wujjadoka awa ko ɗum ɗo waɗi ɗo hanki ɓayi wano avion je ɓuuri 150 fof jokkodirno yahangol wawali memminade nder minitari ɓe ari ɓe nangimo ɓe naɓi opération o fof ko leer ɗiɗi e feccere ƴetti ari o yalti leydi ndi. Donc mono wadde ɗum noon kadi koye andu hinayo woopu mo woopi ɗum haray ukkike e gere. Ko tasaɓɓuye hombo Afrique wawi heɓude o alhaali feƴƴiri ɗo hakkunde États-Unis e Venezuela? Ko enen Afrique koyen andu wondema aduna mo sansi, kono noon so yii ɗum ɗo waɗi Venezuela piiji gono toon ko Afrique kadi dowa jangde ko honɗum. O yiwano Venezuela waɗi ɓuri duuɓi nogay ko systéme goto woni ɗon ko dictature. Afrique kadi fewndo ɗo ɓayi Amérique tertike fii démocratie. Afrique fof ko yiɗo wo joni mo ɓe no raɗade opposant ɓe mum fii no luttira ka laamu kuday waɗugol dictature. Mo waɗi ɗum ɗon ɗaɗoyta sifa ɗum ɗo koyen andu ɗum ɗon kadi Afrique dictature o moƴƴana en par ce que ko ɗum ɗo watta laawi fii woɓɓe goo aru janngo wanno rébellion ma sifa ɗum ɗo naata ka leydi on tigi. Développement Afrique on koye corruption accu o yeynare fraude e corruption ɗum ɗon e abus koye ɗum no yaltu Afrique e tribalisme. Docteur Aboubacar Sidi Sow mi yetti on sanne, on jarama. On jarama. RFI Bakel e dow 97 toɓɓere ɗiɗi. RFI Bamenda e dow 105 toɓɓere 8. RFI Banjul e dow 89. RFI Diva e dow 96 toɓɓere 2. Moussa Oumar Dani. to Nigéria fodde yimɓe 50 maayi e hewɓe diftama ɗum waɗi koye wuuro woto banggue hirnage leydi ndi wat boniyanko wonɓe ngal diwal ina tuuba sabade nde bonande e biyol police leydi ndi to Guinée ko alda e beccere suudu sari e mawdu leydi ndi rokki général Mamadi Doumbia pulgo e woteji hoore yakko leydi baɗɗi to nañere nogas e jeetati lewru faltino ndu e biyol ndu suudu heeɓi dade 82 piccal 86 e nder temedere e yewtere nde waɗi yesso ɓiɓɓe Guinée naaɓe général Mamadi Doumbia noddi kawral ɓiɓɓe leydi ndi e golle
golle ngam ɓamtare Guinée. Caggal nde dowla jento Amérique nantinno fawgol jungo hoorjo leydi Venezuela hono Nicolas Maduro ɓiɓɓe leydi ndi koliti hen jeeɗɗe mabɓe kono ko peccide e nder ɗum woodi e mabɓe ko weltoriɗe e oɗo alhaali saabu e biyol mabɓe Nicolas Maduro bonni ko heewi e nder leydi ndi en keɗinoma hen goto e nder kabruji meɗen jokke rewindade joɓɓude RFI fulfulde e dow wiiji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR thelal FF en jetti Ibrahima Ba to karallagal to en jetti dendagal gollotoɓe e RFI fulfulde en jetti kadi dendagal heɗɓe to karallay to woni réseaux sociaux ji ɗi ha e ko nandi hen en noon joni joni koye yewtere moɗon cellal ko ngaalu ma won yewtere nde booli ba filan toon yewtere nde ene haala ko yowiti e fallande e français ene wiye goitre ɗum noon yen gone jaam ha e sayi goɗɗe e kabruji RFI fulfulde. O taskaram ko fillitaɗo cellal ko ngaalu Boliba